assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese, on calminama e kuuɓal. Yo jaam Allah kisal won men dendagal wondi mon gonen ɗon foof. Yo tigui rigui hande yewtere meɗen woni namde ko jaabade namde chronique men hande ko jaabade namde grand frère meɗen ceerno Mamadou Amadou Sall. omo namdi en ɗo namde tati ko fate Argentine e Turquie e Arabie Saoudite e wonde ɓaleɓe ɓeɗo wurnoɓe Turquie en gandanɗa hoore ma ko nandi ene leyɗele hoddiɓe muɗumen. Yo ni woni ma ngar hen seeɗa hakke ko ganduɗen hen koko histoire kañum ɓe mbi polɗo fof kañum windata ne windira no weldi ɗum ni e poolaɗo kadi ma wot ko usti hen e waɗa ko ɓeydi hen kañum. Yo ko noon tigui woni neɗɗo fof ƴeewa mbetene janggan mbetene foola mbetene winda histoire muɗum. Nelson Mandela wi wonde so tawi a fewjanama ka tawaka tan ko contre maɗa e neɗɗo wawa fewjanede ko moƴƴiyam tawaka e saɗa fewjane ko moƴƴema tawete. Yo tigui rigui en calmini dendagal dente meɗen WhatsApp foof, en goppani hay goto. En calmini aynaɓe leñol e gardugol badam dowrel waldiɓe hono Alhaji Moussa Dia, Diallo Abou Sam Bodiel, Dialal leñol Ba, di Oumar Yene Ba, Ceerno Djibi Diallo dendagal dente men WhatsApp dental meɗen pellital gardugol Amadou Bara Ba, fedde ɓamtare Seyyen, gardugol Dia Isaka Samba, Aissata Abdoul Dia, onon fof calminama beltanama. En calmini Ceerno Mouhamadou Abdoul Aziz enama Ceerno Mbaye Guissé, Ceerno Guissé on calminama onon fof beltanama. Ceerno Issa Diallo Ndikiri joom moolo. Yo en beltanima en calmini kadi hoodere pinal baadi Harouna Ba Lamto Fall Babul Mouridina, yo joguiɗo ñawoje dental diine gande kese e Ceerno Adam Ba woni joguiɗo sen YouTube diine gande kese. Yo kala neɗɗo yiiɗi heeɗade jewte ɗe so yeehi YouTube tan so tappi toon diine gande kese heɓat jewte ga baɗoje ɗe fof ne wawi heɓ ɗumen toon kadi. Yo en calmini Ba Pullo gonɗo dow min ɗo, en beltanimi ɓe fof. En calmini dental men dental Jama Alwali e coordinateur muɗum Ceerno Oumar Dia. Yo gila Jama Alwali ha cakle onon toon calminama beltanama. Yo tigui rigui poɗɗuɗen yewtere meɗen namdal grand frère meɗen Mamadou Sall. Ko adi ko foof garaten ke namdal grand frère Mamadou Amadou Sall wonde Argentine ɗo ko namde ko ɗe tati ha mbiyen nayi ko nandi hen. O namdi ko wonde Argentine kam ɓaleɓe muɗum o nanino tan kañumen fof tan mbaɗama massacré mbaranoma tan ha laaɓi. Yo kadi ko fof Argentine ko leydi jeeyande Amérique du Sud, Amérique banggue worgo. Yo ndi herodiri e leyɗele kewɗe ko wayno Bolivie en, Paraguay en, gandanɗa hoore madde leyɗele goɗɗe kewɗe e seraji mabɓe ɗen fof ɓe kerodiri. Yo ndiɗo leydi koye leyɗele baɗannoɗe traite esclave jeeya, woni leyɗele ɗe tubakoɓe espagnol en ƴettanno yimɓe heewɓe Afrique naaɓe ina nawa ɗumen ne jeeya ɗumen patron eɓe ne jahan ndemnoya ɗumen guese maaro e guese hottollo woni bukki. Ko ɗum wonno commerce mumen kadi ɓe como yimɓe ɓe Afrique naaɓe so ɓe nawi ɗumen toon kadi patron nawa waɗa ɗumen no kutorde muɗum ni somo rewɓe ha heewa e worɓe ina yimɓe woɓɓe ne garana ƴetta ina liggini ɗumen par lewru no jooɓa patron o. Taw kamɓe ɓeɗo waɗaɓe halfaɓe ɓeɗo nawaɓe ɓaleɓe ɓeɗo Afrique naaɓe taw ala koɓe jeehi hen kamɓe so wona ñamde hen e yarde gasi. Ko heddi ko dendagal koɓe dañi lewru ndu yoɓate ɗum ko patron o. Kadi soɓe ndesodiri kadi ɓe jibidini kadi patron o hayim jeeɓi ƴetta kadi ɓiɗɗo o yeeyamo weli belɗo ɗum foof walla tawi yiɗi neha ɗum kadi neha ɗum ɗon wona liggorgal. Yo ɗum alɗiniɓe toon ɓe dañi hen guese mabɓe sukara e guese bukki en gandanɗa hono ko nandi hen ɓe dañi jawɗele ha heewi e ɗum ɗo ko origine Europe naɓe wona Argentine naɓe tawa toon ɓe ko enjeji ɓen mbaɗani ɗum ɗon. Kono noon ko Europe naɓe ko espagnol en, portugais en, français ji, anglais ji, irlande naɓe dendagal leyɗe Europe ɗeɗo ko ɗeɗo goni waɗannoɓe ndeɗo bonande. Yo ko wayno Angola noon tawa yimɓe ko wayno Argentine e ɓaleɓe muɗum ina tawa ɓuuri ummade ko Angola e Congo RDC en, Congo ji Brazzaville en, ɓaleɓe wonɓe toon ɓe toon ɓuuri ummorade. Yo joni noon to banggue bargol mabɓe waɗino saaha hedde vers 1853 guerre waɗi no gandanɗa hoorema ha 1865 ha 1870
won guerre ɓe mbiyata guerre de Paraguay. Oɗo guerre ne waɗi nde ɓaleeɓe heewɓe maayi heen kadi ni woni ko heddino ko e ndeer leydi Argentine ndi e welsinda. Welsinda woni welsinda ko nde heege waɗi nden tampere waɗi nde nde safara weeɓaani nde e kamɓe ɓe keɓaani safreede. Kamɓe ɓe waadi ɓe jottaaki ɓe woni laamu ngu considérani ɓe kono koɓe yimɓe ni teddinaani ɓe e ni woni safara goɗɗo o e gila e vaccination haa e ñaamde e yarde e tuuse nganndanɗaa hono ko ɓe ngaddante yimɓe ngaddanta population addante ne ñaama ko laamu ngu no wallondira e ndi e yimɓe muɗum ko kamɓe ɓe considéraka ɓe mbaɗaka wonde koɓe yimɓe heɓe njeeya ni woni ɓe goppida e koye maɓɓe ɓe maayi ñawuji kewɗi mbari ɓe firti ko laamu ngu wari ɓe hono no ceerno Amadou Mamadou Sall wirni ko massacre woni ɗon ko warngo woni ɗon sabu so tawi rafi ari heege waɗi e population fo rokkama heddima population goto leñol gotol ɓaleeɓe ɓeɗon mbiya keɓata ɗum ɗo walla gurel gotel wiye heɓata so guel maayi tan wari ɓe laamu ngu eyo donc firti ko Argentine koɓe mbaɗi ko e on ɗon saaha ko warde ɓaleeɓe maɓɓe warngoji bonɗi sanne no feewi sabu ɗum ko piwaji ɓe koye maayi heege e ñawuji épidémie ko mbiyata fièvre jaune woni misik enen mbiya ɗum ko danayel misik somi yejjitani kay danayel ɗum ɗon are maɓɓe e yante kadi heege nge eɓe maayideli bonɗi ɓe usti ustugol bongol ko jibaji gandanɗa hoorema temedere foof hen capanɗe jeeɗiɗi o maayi donc firti ko laabi tati ɓuuri hewde ko maayi walla laabi ɗiɗi ɓuuri hewde ko maayi e nder temedere ɗum ɗo caɗele mawɗe sanne no feewi ni Argentine wardi population muɗum e ɓaleeɓe yo ɗum noon ko histoire mo gandanɗa hoorema kamɓe ɓe bindata ɗum wonno ɓe bindata ɗum kono noon mbiyat tan ko épidémie ari population Argentine maayi ɓaleeɓe ɓuuri hen maayide ay kono wona noon ko kamɓe caali ñamminde waaji eɓe addan ɗumen ñamde kamɓe kadi caali safrude ɗumen eɓe goppi ɗumen yo donc caggal ɗum gila nden ɓe donki heewde e kamɓe population Argentine e ɓaleeɓe hannde ɓe mbaɗa estimé koye hedde 150.000 personnes ɗum ko ɓaleeɓe tan kurumɓe e no woodi noon e caggal ɗum hedde 2005 ɓe mbaɗi étude goto waɗa réalisé ƴeewa wonde origine Argentine naaɓe woɓɓe ɓe tubakoɓe ɓe e wonɓe ɗe nder leydi ɓe fof ƴeewe wonde goto fof génétique mum ƴeewe woni waɗe test ƴeewe génétique mum hoto ummori woto jeeya nde mbaɗi ɗum nde temedere fof hen gandanɗa hoorema 15 ha nogas ɗum ɗo fof tawa ndeke ko ɓaleeɓe origine ko ɓaleeɓe kamɓe ɓeeɗo tubakoɓe hannde wonɓe Argentine laamiɓe ɓe jooɗiɓe laamu ngu e heƴɓe ɓe e lamɓe ɓe kamɓe fof ndeke tawa origine maɓɓe ko ɓaleeɓe kamɓe fof ɓe jiidi ɓe dañjino sukaɓe ɓe ndesodirino walla ɓe jibidinino e ɓaleeɓe ɓen ɗon ɓe gadduno ɓe mbaɗi gandanɗa hoorema halfaɓe maɓɓe e ɓuri ɗumen doole sembe ɓe tooñi ɗumen tawa ndeke kamɓe fof ɓe jiidi e muɗumen ɗum ɗo wonaniɓe hay gacce mawɗe sanne no feewi ndeke koɓe mantotoɓe ngullo ngubbo ga fof jomum no ranmi tal ko génétique muɗum holliri wonde ko gene uji muɗum fof tawa wonde ko ɓaleeɓe yo donc firti ko ɓaleeɓe mbaɗi ko pulaar wi ko sa tumdama e beelil so tawi ngel ɓeeɓi e sa tawa ko ɗonne yo takkere ma tawe ɗon yo donc firti ko wawi hen wonde fof tan e neɗɗo yo ƴeewan sembe hoore muɗum kono kala ko goɗɗo fewjanma fewja tan koko bone maɗa yo ni woni Argentine ko histoire ɓaleeɓe mum ko ni mayirto ngoɗo wargo ɓe mbariɓe koɓe goppiɗiɓe maayideli e heege e ɗomka e rafiji mbariɓe beele ɓe usto yo e gartine namdal ɗiɗaɓal ngal namdal ɗiɗaɓal ngal ko turki ɓaleeɓe muɗum koye yimɓe arnoɓe e saaha l'empire ottoman l'empire ottoman koye l'empire turki en ko laamuji turki en ɓooyɗi laamuji laaminoɗi laamuji mawɗi laamuji kewnoɗi gandanɗa hoorema sembe yanoɓe ha Saoud ha piton Arabie Saoudite naɓe ha nangue ɓoggi e ɓeɗo ko ƴettunoɓe deftere Qur'ana ndeɗo gartiri ɗum gandanɗa hoorema ha surkiga deftere Qur'ana premiére muulade nde e 83 kilo teddedi mayre neɗɗo goto waɗa ɗum ƴettude so wona ɓurɗo tekkude tigui rigui walla baw goɗo rondade sakuji yo ko ɗum woni teddedi ma Allah e nden foyi weeɓani woni kayit gandal heewani foyi weeɓani foyi yeeƴi ɗe ko mawɗe gonno e winda hen e joni noon ni woni ɗereji ɗi foof e teddedi mayre kanke fof garo mayre sa ƴettande konde 83 kilo 83 kilo e l'empire ottoman itti ndeɗo deftere Makka nde ɓe laami ɗum nde e Saoud nde ɓe laami ɗum nde no e Saoud e Arabie Saoudite mbaɗimo envoyé nde ɓe ƴettinde ɓe gartirinde maɓɓe ndena hannde musée Turki jooɗi nden ɗon deftere nan toon jooɗi kala jiɗɗo yaha yiya ɗum aɗa wawi yettade ni tawi ka juulɗo aɗa wawi salligade nemade yo aɗa wawi wallede ni ƴettade ha ɗum ɓe dokkanno yimɓe ƴettande kono joni ɓe caltima guila waɗe dégradé yo ɓeɗo ko lamɓe mawɓe ɓe gonno eɓe joguino ɓaleɓe arnoɓe kañumenne fof kay arnoɓe tan yeeyanoɓe umminoɓe guila e Égypte en ha e Soudan en ha e ko nandi hen e Éthiopia en ko ɓeɗo ɓurno wonde nden ɓaleɓe ɓurɓe teskinde wan noon Éthiopie naɓe ko yimɓe envahisseur en gonno
ko adini ganduɗa diine l'islam oɗo e Éthiopie-naɓe ne jahanno ha banggue o to banggue maayo woɗewo ina mbaɗoyanno exaction ngaji muɗumen ina keptiyanno guure ina laamino origine gonga muɗum ko abrahat oɗo garnoɗo helde suudu kaaba o ko Éthiopie-najo Bilal ibnu Rabah yummum ke ɓen ɗon jeeya koye lamɓe Éthiopie en yumma ko jeeno ke yimɓe arɗoji en laaminoɓe toon ɓe ko hen jeeno koɓe nangganoɓe nden ɗon haare woni ganduɗa yummakko en guila o suwa jibinede kanko oɗo Bilal ibnu Rabah donc firti ko ɓaleɓe no kewno e nokku o arannoɓe ina areɓe laaminoɓe ina keedno on toon banggue ha heewi yo banggue to leyɗele ɗeɗo Turki en Saoudi en to goni ya Allah gandanɗa hoorema Irak en Iran en fof no wanno ɓaleɓe ha heewi Yemen hande ɓaleɓe nan toon ha keewi kono ha o ñalama hande mbiyete ko haadum mbiyete ko maccuɓe gandanɗa hoorema ko jenni bonɗi ɓe jennete toon yo pourtant ɓen ɗon guila e duuɓi gandanɗa hoorema ujunere temedde ko fawi Allah ujunaji ɗiɗi ha joni ɓen ɗon kono noon ha joni ɓe considéraka toon yo arabe ko ɓuuri hen hewde ko en mbiyata foof kono boɗejo keefeero ɓuuraniɓe ɓalejo julɗo e boɗejo keefeero ɓe mbawi wadde masala ha ɓe gurda e mum kono ɓalejo julɗo ɓe jiiɗa ɗum hande ɓe jiiɗa ɗum janggo ɓe jiiɗtan ko yo won gandanɗa hoorema kalfaɗo mabɓe kamɓe ɗum tan ɓe gande ɓalejo yo kadi ɓe kersata yiɗ ɗum ne yaaha ɓe jenna ɗum ɓe mbiya ɗum wonde ɓe pawa ɗum inde bonde walla ko nandi hen yo donc firti ko en miɗinande ni histoire goto ko fate oɗo waji goto aɗa conte histoire ɓalejo goto Sénégal najo ummima ɗo hi Arabie Saoudite o janggoy toon université islamique to jangata ɗo mataw waɗi saaha goto wirti damal galle rawandu ɗon wima yana e makko no wotomo o huuɗi rawandu guila nemdemo noon o werli ɗum hayre nde yana e baafale joom galle o yalti arabe o wimo jaam an kam a ɓeddo rawandam kaaƴi o wi eymi hulguila noon kadi gaddemi berlimi wonde ko yondu woɗɗitomi o wi an ɓalejo maccuɗo o kay rawanam no ɓuurma an kay rawanam no ɓuurma o wiya bon on wimo rawanam ɓuurma don o hokkiti o hooti galle o yetti tan o ƴetti bagage makko o kuppi biye makko arti o wi wonde ɓeeɗo hol neɗɗo wurdita e muɗumen ayi donc firti ko cafato kamɓe fof ɓe gona gotum waɗi hen yimɓe normal anduɓe wonde ko woni aduna e anduɓe gandanɗa hoorema gonɗinɓe gurdam no woodi caggal mayde te yimɓe fof poti mayɗo fof ko ñawate golle muɗum hay goto ɓuurani goɗɗo kono ɓuuri hewde ko majorité o fof ko gandanɗa hoorema ko yimɓe raciste ji en ɓe cuuɗani te koɓe cuuɗani ko mbimi ɓalejo boɗejo keefeero ɓuurani ɓalejo julɗo yo donc gartene namdal turkingal donc ɓen ɗon ɓaleɓe noon caggal ɗum indo lampiraji ɓe kewino sembe ɗon ha leydi Irak lampire abachite en e ɓaleɓe no gonno hen ko jamreɓe ma umminoɓe Éthiopie koye wonnoɓe laamuji ko militaire en gonno ko yimɓe armé caggal ɗum de gueruji usti seeɗa nde ni woni ɓeɗo ɓaleɓe e Irak naɓe e ha ɗon ha Turki en gandanɗa hoorema kamɓe wonɓe ɗon ɗo diwan foof ɓe puɗɗi hebde sembe wan noon koɓe yimɓe andunoɓe guerre wawɓe guerre caggal ɗum ɓe mbaɗa marginalisé nde ɓe garti ɓe jooɗi haareji ɗi gasi nde ɓe usta ɓe jawa ɓe mbatta wonde ɗon poti toujours continue wonde halfaɓe ni woni ɗe caali noon 869 woni aduna ngo no yaare caggal jibinede Isa 869 ɗum ɓoyani kay laamuji abachide en ɗi gonno e laamuji mabɓe abachide en laamuji bonɗi ha ubba gonno ɗiɗo laamuji ko ɗo ɓe mbaɗi massacré woni ɓe mbari ɓeɗo ɓaleɓe Irak naɓe wargoji bonɗi ɓe usti ɗumen ustugol bonngol ɓeɗo dogi e kucci diwan Yemen e wonnoɓe nder Turki en ɓe fof nden saaha mbara kamɓe fof mi wiya wonde ɓaleɓe ɓen nana jogori arde ne kefta leyɗele ɗe ne gartira laamuji men ɓooyɗi guila hade diine l'islam o arde ɓe joguino laamuji ɓe nangga ɓe mbara wargoji bonɗi guila e Turki en ha e Irak en kono Irak ɓuuri warde Irak waɗi wargoji bonɗi hawa ñalawma hande ɓaleɓe nana nder Irak kono cuusa ƴeesde koye ɓaleɓe ha heewi ko kurum hono meɗen ni ɓaleɓe Afrique naɓe nan toon kono hay goto suusa ƴeesde hoore e hokoɓe batti tan wonde ko yimoɓe kamɓe ko yangue walla inde tan arata ɓe naweɓe gona yimde walla ko nandi hen ko ɗum tawan pour divertissement kono ɓe considéraka ha oɗo ñalawma hande eɓe nayi Irak haɓe mbayno kooce ko ujunnaji goni hen yo donc firti ko Turki en Irak en mbari ɓaleɓe muɗum wargoji bonɗi e ɗum ko hunde lamde sanne no fewi e namdal ngal kadi ne haali haala Arabie Saoudite wonde e namdal tataɓal ngal Arabie Saoudite wonde kamɓe kam koɓe ñawata koko diine walla wona diine ala wona diine hande wona diine janggo meeɗa wonde diine ne kayni e no way taw meeɗi wonde kono ɗum ɗon ko guila e gandanɗa hoorema sahabaɓe guila e gandanɗa hoorema yimɓe moƴƴuɓe en ɗon wonnoɓe ɗon adande hen e nden diine l'islam woni rewana foti rewrede ni kono oɗo saaha hande ɗiɗo laamuji kesi ko gaari ko e ɓe meeɗa ñawrude l'islam gonga ɓe ƴewat tan koko intérêt mabɓe ko ɓe nanga joomum so tawi ko wargo woni intérêt mabɓe e développement mabɓe ɓe mbara joomum so tawi kadi ko woppede wuuro kadi woni intérêt mabɓe kadi ko yiɗi fo yo no wawi warde ujunere neɗɗo walla jina laabi temedere walla wujja laabi temedere waretake junggum taƴatake werletake kaaƴe eyyi Saoudi ñawrani diine hande ñawrani diine janggo e jooɗiɓe toon ɓe ɓen ɗon hande gonda ko diine e ɓen ɗon kañumen e diine ɗe ko so tawi won ceernaji woni mabɓe no wawi dagnande ɓe ko kala ko waɗata développé leydi mabɓe réforme aji ɗi ɓe jiiɗi wadde gam ɓe naata e aduna ngo kamɓe ko ɗum ɓe ƴewata
yo eɓe jogii yimɓe dagnanooɓe ɓe ɗum ɗon woni seernaaɓe ne jaɓi e wurtude maɓɓe nden ɗon ngal ɗon daawal woni kamɓe saoudnaaɓe ko perduɓe ko heewi e pétrole koko gasata enen fof eɗen nganndi pétrole koko gasata amerique ji en russie naaɓe yimɓe fof europe naaɓe ne jogii pétrole ha heewi kono so asde pétrole mumen ne nganndi nan ɗon kono noon nganndi so yii haa gasoyi ma aduna ngo fof ara watta ñaagaɗo ɗumen pétrole muɗumen donc saoud noon anndi wonde ko dubayi waɗi ko woni émirate arabe en ko mbaɗi ko uddidde leydi muɗen kala denndaangal neɗɗo jiɗɗo yo ar gila e tourisme en haa e nganndanɗaa hoorema denndaangal société ji usine aji fof fof ngari e leydi mum waɗama développé yimɓe fof tourisme en nana ngarana maha aduna o wonti jeere aduna ay hannde émirate arabe oɗo faade dubayi en ngannda qatra en ɓeeɗo ɓuri aduna ngo fof nganndanɗaa hannde woni ɓuri wonde jeere aduna mawde hannde aduna fof toon yahata aduna fof ko ɗon addata ko geɗe muɗum hunde ne fewne ɗo ga afrique mbasa ɗo sodde mbiya wonde marchandise nigéria ko faux nigéria nangganawa marchandise o dubayi jaha coodiya ɗum gartira ga e afrique eyi tawa ni ko nigéria o fewna tawa de ko nigéria na jaha soodiyamo dubayi artira mo nigéria e tawa anndawe ko marchandise muɗum soodi ɗon e wona ko jeere mawde hankkadi joni saoud noon tawi wonde ko woni kon waɗi isolé aduna he woni jooɗat tan ne wiye royaume de wahabite royaume wahabiyankoɓe en nganndiraa tan ko tajde junngo e wadde lappide neɗɗo wara ɗum e ƴettude silama adda neɗɗo e darna ɗum hakkunde jeer taƴadaande muɗum kadi taƴeteɓe daade mumen ɓe ko ɓe intérêt maɓɓe tan nganndanɗaa hoore ma wone warde ɗumen mbarata ɗumen yo eɗen teski ɓe meeɗi ɗo nden ñaawde waaji gooto e siyanaajo ɓe mbaɗi manifesté arabie saoudite ɗo manifestation simple comme ça e kono ɓe mbiya tan ko ɗum wona autorisation ɗum no waɗatno sahaa fof jomumen nannge kadi seeɗa mbaɗe amande ngoppe kono kanko nden ɗo ɓe nangi mawɗo maɓɓe o e manifestation o nden e ni ɓe nayi ɗum ɓe ñaawi ɗum wonde ina foti sokeede 3 mois kaso kono nde yehi haa ɓe kaɓe iran seeɗa ɓe mbeldaani ɗen balɗe iran ɓe mettodiri iran naaɓe njehi mbaɗi saccage en bonni ambassade maɓɓe kamɓe arabie saoudite naaɓe ɓe e ni woni ɓe jaltinoy waaji o direct ɓe nayi ɗum ko place publique ɓe caylini ɗum e ɓoggol ɓe mbari ɗum ay donc firti ko eɓe mbardata wonde pour eɓe mbara wonde ngam l'islam ñaayi wargo ala ɓe mbardata ko intérêt maɓɓe yo donc firti ko saoud ñawrani l'islam ñawrani gonga e jamal khasougi ko journaliste maɓɓe gondunoɗo maɓɓe jamma e ñalawma ne welnanaɓe e nganndanɗa hoore maɗa mantaɓe kono caggal ɗum no fuɗɗi haalde gongaji ɗiɗi mbaɗata ɗi ɓe mbaɗi feere mbaɗi service secret maɓɓe mo ruwa e hoore muɗum ben salman woni prince o mo suwa jooɗade joni o woni bamo jooɗi joni o kanko dognata gueɗe ley ni ɓaybiraɗo nayi han gantine ala ko wawi e dognude ni woni kanko wadde ɓe ko service secret makko nde yeehi ha oɗo jamal khasougi o yeehi turki e ɓaji ɓe on yeehi ambassade muɗum ko leydi muɗum ko iwe ko saoud naji ari ambassade leydi muɗum nde yettinde ɓe nangi ɗum toon ɓe mbari ɗum ɓe taƴi ɗum morceau par morceau ɓe nangi ɓe mbaɗi ɗum e barigal ndiyam acide ha wonti condi wonti nduwoni hay ƴiye ɗe e tewo fof wontata ko ndiyam ɗam ha sa daari barigal ngal no woniri ni hanngantine ɗum hay wawa feeñde hen wonko matériel baɗanoɗo hen woni won matiére baɗanoɗo hen so wona ko acide o tan jiyata ay wonta yitede e ɓe nangi ɓe duufoy ɗum douche noon ɓe mbardi on ɗon est ce que ɗum ko sari donc saoud ñawarta sari hannde ñawarta sari janggo ƴewata koto intérêt muɗum woni ɗo hannde oɗo saaha eɓe mbaɗani ko ɓuuri hawnade e wonde enen kamen gonda ko ɗum ɗon kono eɓe joguino kamɓene fir awnaji ɓoyɗi gadiɗi hay fir awnaji misraji ɗiɗo ina ubbino e désir uji maɓɓe e galleji muɗumen e koɗorɗe muɗum hono koɗorɗe misra ɗe ni ɓe gaddi hannde dendagal archéologue en aduna ngo e le plantologue en fof yo ngar ubbitanaɓe ƴiye ɓeeɗo yo ngar peññinanaɓe ɗum ɗo yo tourisme en ngar jeeɓa eɓe jooɓa e ina joɓana jeeɓa e hôtelaji maɓɓe fof ɓe batti wadde hen gandanɗa kala ko watte occident ko watte dubayi ko ɓe batti ɗum ɗon wadde e mbiyata koɓe tardi ɓe leeli yo ɓe leeli mawɗo goto meeɗi ɗannade ari ha burkina faso o noddi ɗon o jeewo tew yeyimo tew uyi capannayyi tew on ɗon rokkimbo feccere lella o ñaami ha reedu ndu heewi heddi ko woppi ɗon o noddi jeewo kosam o wi ɗum omo yiɗi kosam nogas on ɗo roti tumbude muɗum wimo sa paari yarde noddami o yari ha reedu ndu heewi o jooɗi tan o woyi yimɓe dogi ngari mbimo mawɗo ko woni o wi kanko o woyi ko nimsi ndeke o meeɗa tinde leydi mbandino burkina faso welde ni no woodi aduna he ko joni ɗiɗo duuɓi ɗo nayi ha foti no foti ni ko joni tinnata burkina faso ndeke no woodi ayi donc firti ko saoud naɓe kamɓe noon ɓe mbi kamɓene ɓe nimsi koɓe puɗɗonoki nadde aduna ngo gila adan e faade joni e ni woni noon ɓe moolo caggal dinne l'islam ɗo eɓe mbaɗa ko weeli ɓe oui donc eɓe mbaɗa ɓe tardi wadde ko ɓe mbaɗanno ko joni ɗo mi wone wadde ɗum ɗon yo ɗum woni gueɗe to arabie saoudite e gueɗe muɗum wona l'islam hannde wona l'islam janggo e ko wargoji tan woni haajuji mabɓe a namdinoma kadi abdoullah wul thialan ko mawɗo rebel e pkk woni rebel kirdunaɓe
e nder leydi Turki yo Abdoulaye Calan o nanganoma soka ele 94 o nangano ko Grèce wajiɓe mbaɗimo ɗum ɗo extradition gartirimo Turki naɓe nanguimo cokkimo caggal ɗum waɗino maslahaji kewɗi hakkude makko e laamu kono yahani tan par ce que kurdunaɓe ɓe jaɓani toujours joƴƴinde arme muɗum ene kaɓe to banggue Irak to ina kaɓe to banggue Iran ɗo ina kaɓe gandanɗa hono banggue Syrie kamɓe goni ɗo kamɓene koɓe mbayi kono aynaɓe ni ɓe goni ke frontiére uji e wan noon kala mo jiiɗa yimɓe ne gona e frontiére ɗon ndiyameji kewi woni ɗon ɓuuri heccidde ko ɗon Turki woni ɗon kirduji gonata kirduji e fulɓe e Touareg en ɓeɗo nandi habitude e nder aduna he kamɓe fof to jiiɗa fof ɓe ke frontiére ɓe goni e kala mo jiiɗa wona e frontiére andu ko ndemowo ko gaynako on noon frontiére ɗo ndiyameji ɓuuri wawde wonde e ko ɗum woni heewi waɗede keeri e yo ɗum waɗi kirdunaɓe ɓene eɓe jogui nokku autonomie goto e nder Irak no wiye Erbil ko toon ɓe goni eɓe nder leydi Irak eɓe kaaɓe hen e Iran eɓe kaaɓe hen eɓe kaaɓe Syrie e leyɗele hoddiɓe fof eɓen hen kamɓe ɓeɗo kirdunaɓe ko Abdoulaye Calan oɗo wonno mawɗo mabɓe caggal ɗum nde ɓe cokkimo nde o waɗino maslahaji kewɗi caggal duuɓi kewɗi e ni woni o wawa woppitede kono mi anda hay woppitan walla woppita ko waɗi nande gueɗe makko kono ko wawi wonde fof tan e kirdunaɓe ha joni goppani arme contre Turki ina kaɓa contre Turki ina kaɓa e leyɗele hoddiɓe foof yo ɗum noon ko mi sikki en gaari e hunde e namde he ko ganduɗen hen ko e so Allah jaaɓi inchallah en calminama on calminama on fof beltanama e on jarama no fewi o juuti hande no fewi e ko ɗum ɗo wonno hande chronique e jaabade namde woni grand frère meɗen Mamadou Amadou Sall noon on calminama no fof beltanama yo jaam Allah kisal wone moɗon